Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Vela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Sy, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde e jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Dangana Heeso, nde mawɗo men Malal Samba Gise. En ngardiino heen haa nde ñalaande safranno Hammadi laamɗo Sawarella. Hammadi kadi laamɗo Sawarella o ko mawnum ñalaande hoore mum, ko ɓii bammakko. Ɗum noon ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓii. Jinnaaɗo men Ceerno Hadraan Mamoudou Dia, lollirɗo Ceerno Mamoudou Dia, o wii ndenten ɓuri ceeren, sabu kala ko renti hule herse ittane geɗal. So dunndu fuɗii hakkunde sehilaaɓe ko ɗemɗe lewata ɗum. Sabu ko haaldude addata nanondirde, te ko nanondirde ittondirde kumpa ngaddi ɓamtaare. Nde naange murata tawi Hammadi wayino njamndi. Jamma mum tabalde fiya, janngo ko batu galle laamɗo. Hay gooto noon anndaa ko jogori haaleede heen so wonaa Allah, ñalaande ɓii bammo. So wiyaama ko naane ko, ko haaldunooɓe tan paamata. Ñande ngal dental jooɗi, adii hawde yimɓe ɓe fof ko yiyde teeldoynooɓe ina mbaɗa tawti nodda. So ñalaande sawndaade Hammadi, eɓe njeewta, eɓe njala. Heddii gooto fof ina miijoo adunde nde ko dannga waandu. Allah noon ina waawi ka mbannooka hanki jaaɓi murtooɗe, rutti waɗi kaaƴe korɓaale, tawa janngo ma heew biige e buunaaji, ceeli e cuppeeje, kañum e butaali e cammeeje. Yo bajjo wonan biiɗo aamiin. Hammadi hafti dari, ƴefti konngol. Wi banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, kala jiiɗo ko yiyataano walla nanɗo ko nanotaano, haala ko haalataano. Aduna noon ko itta watta. Mbiɗa yenana jonnde amen nde ina betti heewɓe mon. Kono ko ni Allah welira waɗirde. Oɗo ñalaande, hay gooto meeɗaani sikkude min njiidaani yumma e baaba, saka yenane. Ibiliisa noon, nde tawnoo ko ɗum tan añi yiyde, ari jooɗi hakkunde amen. Kono en njetti Joomiraaɗo, feere gaño boni. Njiɗmi paamon ko caggal ko ɓenni, min mbaatino leggal e baajol. Diiraango kelle taƴi konngol makko. Nde tawnoo ko o sikkanoo ko daña, so waandu e rawaandu jooɗodaade e dow waande. Neɗɗo noon, Pulaar wiyi, ina waawi sortude junngo mum e junngo gaño mum tawa bikkitaaki. Nde yimɓe ɓe ndeeƴi seeɗa, o jokki. O wiyi, jooni pellinmi ko renndude makko laamu ngu. Tawa hay so mboɗo ɗo, o waawi taƴde sariya ka o wela fof. Ɗum weli renndo ngo haa wayno jamma juulde baaldaaɗo yannge bajjo yummum ni. Hitaande fawri en, Hammadi hawri e lajal, ñalaande heɓi laamu. Hawri e woɗo so yiytaama, o waɗi ɗum mawɗo beesuuji. Tawi leɗɗe daaɗe fof muusi, sabu alaa cuusnooɗo haalde tawa yeejaaki, hay so wiyde mbabba men majji. Tugaaji e koye mumen tawi mbaɗi noppi. Hununde rewɓe, tufɗe maayo, jeereeji, jakkaaji, jamaaji haa heɓi nder galleeji. Kala ko aɗa haala, a ardinto miijo, lemoɗaa baŋ yo baŋ. So ɗum alaa, nguru ma tirde tabalde. Ñalaande wayli fof haa laaɓi. Kala mo alaano leydi waalo, o rokki ɗum ngesa haa yona. Refti heen ko ganndo. Omo ñaawa, omo waajoo, omo firta koyɗi e ko wonaa ɗum tan. Kono luural fof, gaddangal ɗo makko ɗo, o ñaawirta ɗum ko sariya. Kono luural fof gaddangal ɗo makko ɗo, o ñaawirta ɗum sariya, so wonaa o ronku waɗde maslaha. Nde tawnoo renndo Sawarella ko ngo fuur tan, gila e koɗki, aadaaji, fakku haa e fitaram gollaagu. Ɓe njogii ko sariya ka aldaa e aada, e aada ka aldaa e sariya. So a yiɗii ñaawde toon ko waɗata caɗeele, poɗɗa huutoraade ko aada. Ɗum woni maslaha. Fuuta ne ko noon. Refti heen kadi, so omo waɗa ɗum ko e tawtoreede moƴƴuɓe wuro ngo fof, walla ni palol ngol fof. Gooto fof rokka heen miijo mum. Watti hankadi ɗo njaaɗa e laamorgo he e taariindi mum fof, daande ko wootere. Allah seerndi laamuuji. Wallahi, hamaara wonaa pompe ngelooba. Ɓajjo ina seedi, so baade mbiccaama ko ronkere toɓo e ko nanndi heen. So tawii ko kirsuɗo mbeewa adii waɗde cawgu wuddere, ngannden kadi hoolaare natti ko gila nde ndiyam defi liingu. O yaata heen haa wootere e paandaale makko fuɗɗii yettaade. Ɗum woni artirde hakkillaaji yimɓe ɓe ngam njiɗondira, kormondira, cuusondira, hoolondira, njokkondira, mballotira, huutondira, njurmondira. Hono no haaliyanke men Ibrahima Oumar Kane, kattante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe wiirunoo, no nawliraaɓe poti waade mbele pooftina joom galle mumen, njibina barke, nguurda kutondiraani. Miijo naatde dewgal watti hadde mo ɗaanaade, kono tan mi sattiri mo. Nde tawnoo o golliri kanko ko yo yiɗe, wonaa yo hule. Rewɓe Sawarella fof ina njiɗi waalde galle ñalaande. So ko ronki suɓaade heen jaadiiɗo nguurndam. Nde tawnoo o yiɗiraani resde tan sabu resde. Miijo makko ko dañde paamɗo, joom hakkille mawɗo, balloowo mo ñootde leppi ngondiigu haa ɓe ndaña wudere yurmeende. Ko ɓe cuddiri ngu ɓesngu ngu ɓe potaani tan jiimirde mum piile e puraali, sabu waawi resuri, rijjota ekkiti. Waɗi sahaa gooto e nder ko duusata jamma, o yalti ngam diwnoyaade e mbeddaaji wuro he e sahaa nde koyɗe taƴi. Kono ko noon nana tan ñuumoowo cefi moolorɗi, basi baralli e geɗe seyɗeneeji kantoriiɗi goɗɗe. O wirti galle gooto nde he joomum en cuwata o ɗaano. O eji innde makko tan, o daaƴi koyɗe ngam ñukkindaade. Kala ko neɗɗo moƴƴo ina siforee, o nani ñande heen ɓee suhaaɓe rewɓe tato ina ciforoo mo. Ɓe cokkitiri ko duwaade. Ɓurɗo e maɓɓe wonde mawɗo to duuɓi o wiyi, yo Allah rokkam resondirde e mawɗo beesuuji o. Dewɗo heen o heɓɓiti, min de njiɗmi ko mawɗo aynaaɓe o, mbele mboɗo haara kosam. Kodda maɓɓe o tokkiri ngal dow cammalle njoori, min de njiɗmi ko ñalaande hoore mum resami. Ɓe njali, ɓe tappondiri kelle. Nde taaniiɓe debbo ɗaanaaki, ene heɗii ɓe fof. O wiyi ɓe, "Hee, ɗalee yimɓe ɗaano. Yiɗde ko dañata, añde ko seerata, abbaade ko heɓtata ko e fadde kaytuɗo, mbay kono hoynaade ko heɓata ni. Gite keewal loƴi, tawa alaa ko keɓɓitto. Ɗaanoɗee hiiri." Nde yeeki haa ɓe ndeecci, ko noon kisa ñalaande ruttitiri. Subaka mum o waɗi jeeyngal. Sukaaɓe rewɓe ɓe cuwaa rese taw fof ina nodda galle laamorɗo so takkusaan juulaama janngo. Ñande heen nanndi koye juulde. Ɓe, ɓe doɓɓe e ŋeñameeje, korbuuje e kulalaatuuje, jawe tunte e simenaaje, kootone lombe e baydaama. Alaa heen fof mo Aysata moorowel memi hoore mum. Ngel moorowel bannge ɗala bannge, bannge keddiiɗo o ɗala e Allah. Duwaaw jeerinkooɓe taccooɓe maayo ndunngu heewngo sooyre e laanel sammu baɗowel sooya. Jubbi ko hakkunde pirli tan e kaajaaɗi walla ar potten suudu njehen. Mo dañaani heen mooraade ne, Jaartu leltini waɗi ƴeɓel. E dental ngal jooɗi, mo piiɗa heen yitere fof, alaa ko kaandinta ɗum so wonaa e jeewo galle. Nde tawnoo noon, cindiiɗo heñe waawaa dogde buubi, kala ɗo surga wonnoo e laamorgo he, ar herkindaade ko haalate. Ko ɗum waɗi ene wiyee, so a yiɗii mbiyaa rewɓe ko bamɗi, kono kala gorko mo jaggaani heen ngoota naanni e galle mum, to ɗi kani fof tawoyɗaa toon. Joom suudu, yumma, banndiraaɗo debbo, taaniraaɗo. Mamadou Samba Diop wiyi, debbo ko feccere men mo ngonɗen feccere mum mawniraaɗo. Weendu nguurndam mo ɓoggol e daande mum kaɓɓaaɗo. Mo pinal e ganndal ngaddanaani hay huunde sabu mum wonde jeyaaɗo. Ñalaande hafti dari. O salmini moni fof innde mum e yettoode mum. O yaafni e ko dillini ɓe ko. Ɗum betti ɓe no feewi, sabu laamɗo Sawarella tan huccitde yimɓe ina haalda e mumen furaani ko kesum. O jokki. Mbeɗe ñaagori yon Allah nde gooto e mon kala rokkata miijo mum e laamu hesu ngu. Haala ko yiɗi mi waɗana ɗum. Hoto kulee, hoto paayee, ko miin yamiri on. Ko foti no njuuteendi noddinaangu, gooto fof ene wiyi nur musidere monnoonde ceenal. Nde won e maɓɓe gonɗo ɗon, ko ɓuri ɗum yoorde keeci yiitetaake hay e nder naalankooɓe. On giddi tan dari no naattaaɗo seydineeji. Ronka tan noon yo joofnu ko haalata ko. Elle heddiiɓe ɓe pannoo ko haa cukkitane. Woni jor jokki haa yetti sukaaɓe rewɓe tato ɓe. Ƴeftude konngol fof noon addoroo taw ko limtude ayibbaaji laamu Hammadi, fawra heen yettoor faade ñalaande. Cukalel dewel ngel nde wi ina haala fof, mawno mucci ɗum wiya deƴƴu. Ko looti fof de ina ñalla e jam haa heddi wowru suukara. Kono ɓernde ko laamɗo joomum. Ceerno Boy wiyi, jiɗɗo feela nekki, giɗgol mum fuɗaani. Kanko noon, ngol makko ngol koko waɗi ɗaɗi. Haalde noon nane waɗa wiyee ɓuri haalde tan nane. Kono waɗde tan kadi ne yiyee ɓuri waɗirde haa yiyene. Dimo ko pasniiɗo konngol mum. Wonaa piirotooɗo becce ina wasoro asko. Sabu yimɓe fof poti e Hawwa e Aadama. Ko nii woni gooto fof fodanaa ko ñaagii ko. Nde tawnoo haa ɓuuɓa ina leelani keyɗuɗo, janngo mum tan dewle tati ɗe kaɓɓaa, njiilaa, koppaa. Heeri moni e maɓɓe fof hurti. Ñande mum, Sawarella waali ko e ndaamaldi e ndaama laccaldi, furu cakub nannguɗo ɗalɗo. Gerte peƴaaɗe, gertooɗe cahaaɗe e dooɓe guuɗaaɗe. Jannga joma joma e ƴakku tuuɓal. Pedane bagge e leyleeji. Kolli ina koɗa, bayli ina mbayla. Bawɗi ina tunnga, sabareeji ina ɗemmba, buubaaji ina njiñca. Kumballi ina ndujja, ina njaada e daaɗe awluɓe. Kele moññooje en ina ñaaña, ina laysiloo, ina njaada e gude tuubaaji. Dammbaama, dammbiraama, debbo heen fof heɓi suudu mum. Aduna ina doga dartaaki. Naange ina fuɗa, ina muta. Lebbi ina ndaroo, ina maaya. Allah resi en e ɗum, reeni en haa joom suudu ñalaande ɓami reedu haa timmini. Sabu teskaade gooŋɗinde konngol nelataake asmaan ko ɓuri cuurki. Laamɗo Sawarella feccaani sikke ni e noddude mawniraaɓe suka debbo o ngara ngawina miñumen. Ndeke makka ko bayliiɗo, Kiram koko naatini. Sikki alaa noon, mbiyoowo ma a fayi, rottantaama kaara. Cukalel ngel heɓtiima, daɗi, Allah danndi ɗum. Ɓe ngaddi hettere tew ina suuwa e ƴiiƴam, ina sooma e tekke, ɓe kolli ñalaande. Ɓe mbii ko ɗum de yalti e reedu he baawɗe Allah. Bajo sikkitaaki heen hay dara, nde tawnoo ɓernde wii ko cer. Ene wiyee noon Ceerno Sondel hollan yimɓe laawol kono ko boomaare mum. Ko noon ɓe mbaɗi mo haa timmi laabi tati. Ko ɗoon o felliti nawde joom suudu makko to annduɓe, mbele mbonna jibinirgol ngol, o waasa lettaade. Ɗum laati huunde arti yeedi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.